fuddi weddade garantuji sukaɓe daari ndeji mbaɗan haydara ɓe coromin garantuji sukaɓe en kocci korbali beddi kaɓe mabɓe hara bon nafi tan ko yaawi darade hakime o kalmi ɗum kono kam ko laamu ngu toy par ce que kamɓe gaddi weddade sukaɓeɓe garantuji min o kaalo garnat fuf ko sara koyɗam ala ene gangel men festaso men gassi haaloɓe noon jan fayde mabɓe ɓaɓa gaccu journaliste joguiɗo badji mum gayi manifestation feerolle dawlil mbahe mbaaƴ ñaabina hayme